Suka min buyno do wobbe ko zeybe ballon wobbe ko amaybe wobbe ko wadaybe o box do wobbe piiji din buyi men ara no wadde haray ko minata jama on min kala windan do lan e der mudum silan andi mi are men yida men tinto hatta are onon artiste be ben onon wadaybe box be onon wadaybe kala actualité réalité ko wondo hido wayla windande mi are yiden tinto den min kadi bar ko mi wawi ko mi non haray kala nodita kadi ambassade don consulat wonde do haray ko yimbe meden ko rouge jaune vert on be représenter haray are soutenombe walto dem ay halifi soutien on Mamadou laamu Guinée gombayde andi ambassade Guinée on no do consulat on no do ibe wallitade ma ibe andi fima vraiment way ko mi alugonga kon ambassade on be anda fiya be ala mo wallitade be anda no gas hay sawni hara be andi fiya mais be ala kippude voilà famille voilà kono woni quoi parce que ay dernièrement do o tigi mi yawno ko ambassade ton donc ko do mi andi ko no mana be anda fiya nga quoi ay donc mi falano yotrude goddo mabbe mi fala ka halde ne makko ndo mais mi falno yotrude goddo mabbe ton kono mais à la fin hari mo kipi yo wila on man ça periki on sumana ara yobda yan quoi ay mais do après mi acciri non mi no gasa no way wonde ci woni buro yido sawni arabe andi fiyo tigi mi ara mi yotrude makko quoi mi sikki ari ko directeur man la ko directeur ma ko mais quand même fala ka halde ne makko donc Mamadou est ce que honno mojobe Guinée be hide andi fulbe no Italie Guinée no Italie jama on hino andi fima jama on hino wallitade ma jama on hino sutani ko wonda wadde kon e combat ji mari nda yide jama on no ara ndara ko wonda wadde kon vraiment bay ko mi alu gonkan do min nay hara ko musibbe men be Guinée me ben tigi hara ko min musibbe men Guinée me ben tigi e no woni un peu ralenti quoi parce que yimbe buyi hara be anda fi en fait boxon tawara buyi no ton hay sawni be andi fi mo mais hara be on be interessaki mo quoi mo mais quand même buyi no andi fi tigi yino andi do non haray mi do noddita do dendangal Guinée be hide andi association ji no heewi ga hide andi réalité ji no heewi ga haray jama on ar wallito Mamadou Diallo kanka non ko wado box ko dum non woni be na baybe utte na baybe kamoy be itindira goreyaji hande na kanko to hide andi suka min buyno do wobbe ko zeybe ballon wobbe ko amaybe wobbe ko wadaybe o box do wobbe piiji din buyi men ara no wadde haray ko minata jama on min kala windan do lan e der mudum silan andi mi are men yida men tinto hatta are onon artiste be ben onon wadaybe box be onon wadaybe kala actualité réalité ko wondo hido wayla windande mi are yiden tinto den min kadi bar ko mi wawi ko mi non haray kala nodita kadi ambassade don consulat wonde do haray ko yimbe meden ko rouge jaune vert on be représenter haray are soutenombe walto dem min no mi nirta non wo tuta ko on si goto tuttima bire wattala si ko non tuttima pellita yoloto awasi en fo en wallitike musidbe membe pelliti be folay tulangal ko fina fama famina en iwri fuuta hande hide Milan en iwri fuuta ka gese hande hide ngari kabe nabidira utte non kabe se wadira don sendire don gore yaaje don en e sayi si Allah jabi